الصلاة وأزكى وأتم التسليم على سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم، النبي الهادي المبعوث رحمة للعالمين، وكان منقذا للبشرية من الضلالة إلى الهداية ومن الظلمات إلى النور. اللهم صل وسلم وزد وبارك وشرف وأنعم عليه وعلى أهل بيته وعلى ساداتنا من أصحابه وعلى سائر المؤمنين والمؤمنات. Sakiraaɓe men, assalamu aleykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Gettooje tabitanake Jawmiraawo. Jawmiraawo taguɗo asama'uuji, gaɗuɗo nder maaji malaa'ika'en. Ɓe ɗon ndewa mo daga nyande mo tagi ɓe, mo we'iti ɓe dow asama'uuji maako. Hakkunde mbippu asama'u fuu e asama'u bandum, ɗum yaadu duuɓi 500. Bano hakkunde leddi e asama'u duniya, ɗum yaadu duuɓi 500. Hakkunde asama'u arandewa e asama'u ɗiɗaɓa, yaadu duuɓi 500. Hakkunde asama'u ɗiɗaɓa e asama'u tataɓa, yaadu duuɓi 500. Asama'u tataɓa yawki nayaɓa, duuɓi 500. Yawki asama'u nayaɓa e asama'u joyaɓa, duuɓi 500. Yawki joweego'owa, daga joweego'owa yawki joweeɗiɗaɓa, duuɓi 500. Ɓaawo asama'u joweeɗiɗaɓa, sey jaaɓi kempe. Kanjum woni Sidratul Muntaha. Jaaɓi kempe, ton misali we'itto malaa'ika Jibrila woni. Ton bo malaa'ika'en wonɓe les laamorde maako. Ton bo misali Allah haɗɗini mo. Daga Sidratul Muntaha sey maayo. Maayo ngo'o, tekkuki maago e yaajuki maako bano hakkunde leddi ndi e asama'u duniya. Non woni lugguki maayo ngon. Yaajuki maago bo bano yaajuki asama'u nga fudde duniya e hirnaange duniya, e woylaange duniya, e fombinaange duniya. To ɗum wiyete, "Wa ma ya'lamu junuda rabbika illa hu." Wala we'itto misali e wala malaa'ika'en Allah. Wala bo misali asama'u e wala malaa'ika'en Allah. Ɓe fuu maɓɓe, ɓe meeɗaay ɓe ngedda Allah. Ɓe fuu maɓɓe, wala ko ɓe njooɗani sina dewal Allah. Ɓe fuu maɓɓe, ɓe ɗon tokki umroore ko Jawmiraawo umri ɓe daga nyande mo hotni ɓe dow asama'uuji maɓɓe. Ɓaawo ɗon kadin sey misali laamuuji Allah e jeyniiɗi Allah, hidde ko njottoɗa misali al'arshu Allah. Hakkunde al'arshu Allah e kursiyu Allah, woodi malaa'ika'en ɓe ɗon filiti korwal al'arshu Allah, entaare kursiyu Jawmiraawo. Malaa'ikaajo tiigiiɗo al'arshi Allah, hakkunde misali nowru maako e walbo maako, ɗum yaadu duuɓi misali 700. Yaadu duuɓi 700. Ɗo kam daga nowru maako yawki walbo maako. Allah anndi ko lutti e ɓanndu maako. Ɗiɗi fuu ɗum tagefooji Jawmiraawo. Ɓe fuu maɓɓe ɓe ɗon ndewa Allah. Ɓe fuu maɓɓe ɓe ɗon kula Allah. Ɓe fuu maɓɓe ɓe ɗon tammi yerduye Allah. Ɓe ɗo wiyete njaggu Allah e mardi Allah e tagdi Allah e laamu Allah. To ummatoore annabiijo men Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, kadin dow leddi ndi bo, Allah ɓurni ɓiɓɓe Aadama en e dow maari. Ɓiɓɓe Aadama en ɓe, Jawmiraawo hodni ɓe nokku e ginnaaji ngontono, misali nde Jawmiraawo tagi ɗi, ɗi ngeddi Allah, Allah munyani ɗi, ɗi sali bo misali hippitaaki e dow misali ko Allah umrata ɗi, har Allah tikki mulmulti ɗi e halki ɗi. Nden Jawmiraawo waɗi ɓiɓɓe Aadama en tana ginnaaji ɗin. Kanjum woni, "Inna aradna al-amanata ala as-samawati wal ardi wal jibali fa abayna an yahmilnaha." Halkuki ginnaaji ɗiɗi Jawmiraawo halki. Halkuki ginnaaji ɗiɗi Jawmiraawo halki. Na ngam goɗɗum, ngam ɗi ngeddu Jawmiraawo on. Allah munyani ɗi, ɗi annda Allah ɗon munyana ɗi. Ɗi ngejjiti e dow Allah maaynay ɗi, ƴamta ɗi, yangita ɗi, ko bo misali hinno ɗi. To ɗiɗi fuu maaji, nde tageefooji luttuɗi ɗi ngi'i ko Allah waadi e ginnaaji ɗi, Jawmiraawo sey wi, "Inna aradna al-amanata ala samawati." To mbippuuji asama'u, on mbaawaynan jogonooɗon yam. Asama'uji ɗin na malaa'ika'en ɓen. On mbaawaynan jogonooɗon yam alkawal dewal am, on ngeddataa yam? Ɓe mbi, "Allah, min mbaawata." Amma umru min huunde wonde. Toye kooseeji duniya e kaaƴeeji duniya? Minon, onon boo na? Mo wi, "Allah, minon ma asama'u kaasi hakko minon. Umru min huunde wonde min ɗowtano ma." Inna aradna al-amanata ala sama'u. To leddi woni? Leddi a waaway na? Allah am, kaaƴe ma mbaaway, asama'u ma waaway, min mi waawata. Umram huunde wonde. Fa abayna an yahmilnaha. Inna, Allah on wolwata minon. Aradna al-amanata. Min teyani misali tagefooji amin alkawal e dow ɗi mbaaway ɗi ɗowtano min, min jo'ina ɗi ngam maajum. Sama'uuji jeweeɗiɗi, mbippuuji leddi jeweeɗiɗi, kooseeje, fa abayna an yahmilnaha. Ɗum teddani ɗi, wa ashfaqna minha. Nden Allah laamiiɗo hoocidi e ɓii Aadama alkawal. Wa iz akhaza rabbuka min bani Aadama. Ɗum wiyete alkawal ngal Allah hoocidi e annabi Aadama e ɓiɓɓe Aadama en. Min zuhurihim wa zurriyatahum. Wa ashhadahum ala anfusihim. Alastu bi rabbikum? Qalu bala shahidna. Ɗum alkawalji soñi. Jawmiraawo misali hawti nder jaabuye, nder ƴamol e jaabuye hakkunde ɓii Aadama entaare misali jawmum tagɗo ɗum. Allah barri inna an taqulu yawmal qiyamati inna kunna an haza ghafilin. To fa laatoɗon misali alkawal ngal ba ngal waɗaaka, ba on anndaa ngal. To laato non, nden ɓiɓɓe Aadama en, ɓe mbi, "Allah, taa wanna min mbaaway." Nden Jawmiraawo fuɗɗiti wolwani ginnaaji ɗin, wolwani misali wato ɓiɓɓe Aadama en ɓen, haa mi wi'a on ko waɗi kalkumi ginnaaji ɗi ɗo ngaddumi on tanamaaji. Arandewol ɗi ngeddi yam, arandewol ɗi ngaabotiri, arandewol ɗi mbarmbartiri, arandewol misali ɗi ndufindiri ƴiiƴam. Kanjum waɗi tikkanmi ɗi. Ɗi ngejjiti bo ɗi fuu lislaamu an ɗi ngoni. Wala bo ko taganmi ɗi sina tokkaaki umroore am. Ɓii Aadama wi waaway. Nde ɓii Aadama wi waaway, Allah accidaay ɗi non. Mo wi to mi taganay on annabo'en. Kala zamanu fuu, on jooddataako on ngalaa annaboojo. On jooddataako bo on ngalaa manhaju. On jooddataako bo on ngalaa diina. On jooddataako bo on ngalaa findinoowo, on ngalaa siftoronoowo on. Mi accataa on non. Ngam ma inna shaytana lakum aduwwun fattakhizuhu aduwwa. Innama yad'u hizbahu liyakunu min ashabis sa'ir. Sheyɗaanu ngatitake wi sey hawri on, sey yaaɓti on, sey halki on. Min bo mi waɗay annabo'en, insha Allahu siftorana on alkawal am ngal ngaaduɗen onon ɓiɓɓe Aadama. To ka a wiyete misali alkawal ngal ngaaduɗaa e Allah. Allah waɗi annabi Aadama. Ɓiɓɓe annabi Aadama hisaayi. Allah waɗi annabi Shiisu. Ni Allah tokkindiri annabo'en, Allah waɗi annabi Idrisa, Allah waɗi annabi Nuhu, Allah waɗi annabo'en daɓɓe, halumma jarra. Fooɗu desu. Har Jawmiraawo tiggi annabonkaaku e dow leddi, ngakkaayi annaboojo 124,000. Nder maɓɓe ngakkaayi lulaaɓe nder annabo'en ɓen 313. Heɓaniiɓe ko ɓe njanngata e ɓe koocata diina maɓɓe, defte 104 misali wato. Ɗiɗi fuu ɗum manhaju. Nden annabiijo Muhammadu tori Allah, mo timminiri ɓe lulaaɗo Allah. Nden annabiijo Muhammadu mo wi Allah, taa accu ummaatoore am nde wuura har ɓura duuɓi 100, a waɗaayi goɗɗo ɗisiiɗo hakkunde maɓɓe, hoorata ɓe dow misali habaruuji ma e umrooje ma e Qur'aana ma e sunna am. Allah wi mi jaɓanii ma ya annabiijo am. Kanjum woni misali warki annabiijo Allah. Kala annaboojo fuu lulaama, woɓɓe anguwaare mum, fattude mum, woɓɓe ƙawyeyel mum, woɓɓe yanki muuɗum, woɓɓe laawol muuɗum, woɓɓe lunguwel maɓɓe, woɓɓe bo leñol maɓɓe. Wa in min ummatin illa khala fiha nazir. Wala ɓiɓɓe Adama en e jotto, sey ta tawi annabojo ɗon jooɗi fellere nden, misali wato e siptodora ɓe. Allahu Akbar. Nde Allah wari fagganki annabijo duniyaru ndu fuu maru, mo wi, "Wa ma arsalnaka illa kaffatan linnasi bashiran wa nadhira, walakinna akthara nnasi la ya'lamun." Kala annabojo fuu Allah suɓanay ɗum tokkal mun e ummatore muɗum. Nden an, Allah suɓan ma Muhammadun Rasulullah. Mi anda annabijo suɓan, annabijo Allah suɓan mana, ko an Allah suɓani annabijo Muhammadu? La, bal an Allah suɓani annabijo Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Annabijo mo warayi, mo joɗɗi, mo warayi, mo jeeɗi. Mo warayi, mo waɗi kaɗoyɗi. Mo warayi, mo waɗi ka ngewta. Mo warayi, ɓe ngaɗi ka hellindirki e sahabu en, eɓe njala, eɓe nganca. La wallah. Ko arti jippaki e dow annabon ka ko annabijo men, "Iqra bismi rabbika allazi khalaq." Janngu innde jawma tagɗo ma. Faamu Allah tagɗo ma. Ngam ma annda no tokkortoɗa umrore maako. Ɗiɗi fuu maaji ɗum alaama no ɓiɓɓe Adama en laatiɓe dow ummatore annabijo Allah no jakorto annabijo Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Diina kan ka wardayi ka fuu ma ka wakkatire woore, bono dokka goɗɗo tamande jungo maɗa ni. La wallah. La ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Sallallahu alaihi wasallam. Kalimawol ngol ummiɗen dow magol joni. Kangol annabijo Allah waɗi duuɓi 10 e nodda yimɓe Makka. La ilaha illallah. Man qala la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah mukhlisan fi qalbi dakhala aljanna. Allahu Akbar. Duuɓi 10. Ɓaawo duuɓi 10, ɗum jippini juulde. Ɗum jippini wala juulde wakkati ɗum annabijo arti juuli e ummatore mun, ɗum juulki zuura. Zuura arta juula e nder ummatore maako. Asira tokkiti, magariba tokkiti, isha tokkiti, rakaaji ɗiɗɗiɗi. Ɗum fuu ngam ma tawi Allah ɓillan ma annabijo waddanima tedduɗum. Sey nde ɗum waɗi duuɓi 3 cip. Subaka ɗiɗi, zuhura ɗiɗi, asira ɗiɗi, magariba tati, isha ɗiɗi. Har annabijo Allah waɗi hijra. Zakka wala. Hijju farnaka. Suumaye men farnaka. Juulki jam'u wala. Fiɗɗe noppi mon, ndufe gite mon, njaakane yam annabijo Muhammadu, inji Allah. Annabijo ɗon nodda. Annabijo ɗon nodda. Man yukazzib wa man yusaddiq. Woɓɓe fewna, woɓɓe gonɗina. Fewnoɓe njaalake, fewnoɓe njaalaki. Gonɗinɓe mo njaalake, gonɗinɓe mo njaali. Nden Jawmiraawo wi mo, "Innal ladhina yubayi'unaka innama yubayi'una Allaha yadullahi fawqa aydihim. Faman nakatha fa innama yankuthu ala nafsih. Wa man awfa bima ahada alayhi Allahu fasayu'tihi ajran azima." Wala neɗɗo kalfinowo annabijo Allah, sey to laatake Allah halfini. Tokkiɗo, "Man yuti'i rasula faqad ata Allah." Nden yaakaki annabijo Allah e jooɗaki dow iri yaake Nulaaɗo Allah no mo wontiri, no mo wontiri, na non tan useto a jammini, na non tan. Njaakoɗa Nulaaɗo Allah, sey ɗum wiima a jammini use, ni tawite mbar jaari ma, na a jammini use. Allah ɗon faabi ma. Allah waɗi a windama. Allah mandake ma. E dow annabijo noddima, noddirima e noddandu Allah, a notake Nulaaɗo Allah bo Allah notiɗa. Wa man ahsanu qawlan mimman da'a ila Allahi wa amila salihan wa qala innani minal muslimin. Annabijo feri hoti Madina. Hotuki maako daga Makka, hotuki maako Madina ɗo. Ɗum ndaaruki yimɓe Madina no ngari kalfinimo. Hakkunde Makka e Madina, kilomita 450. Nde ɓe njooɗoto kullum e ɓe ngara, kullum e ɓe ngara. Allahu akbar. Keñe ɓerɗe maɓɓe bano ɗe taƴa. Ay kin shawqi e dow Annabiijo Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Nden kam, giɗo ɓuri nanki belɗum yahane e dow wara. No ya sey, tabbas. Hande wara, belɗum mo wontiri. Janngo to mo wari, belɗum mo wondi. Hakku ya sey. No ta yahanimo bo. Ba mo fiira, ba mo maayata. Allahu akbar. Ɗum Annabiijo anndi. O wi to en feere ma koten Madina, koten to yiɗi yiɗɗaaɓe. Naam ya sey. Onon to on muhajirin, ɓen ton bo ɓe ansaaru. Allahu akbar. Ñande Annabiijo Allah nastata Madina, Sallallahu alaihi wasallam. ɓe ummi, ɓe taɓɓoyto Nulaaɗo Allah, Sallallahu alaihi wasallam. Ngakkaayi wuro, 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 wuro 500. Naam. Walaa mo ɗum acci e nder wuro ngon, sey mo waawataa ummaaki. Allahu akbar. Ɗum wurti Madinatu mundu an bikrati abiha. Naam ya sey. Daga ñande Madina tigga, Non. meeɗaayi wurto taɓɓo koɗo, Naam. ba ɗan gariijo oɗo. Allahu akbar. Sallallahu alaihi wasallam. Naam ya sey. Ba nasso laamotooɗo gelle o. Allahu akbar. Ba gartuɗo handitay gelle ɗen. Sallallahu alaihi wasallam. Naam. Ɗum meeɗaayi. Sarki. Moye fuu wanyaayi Annabiijo jippo nder wuro muɗum. Sallallahu alaihi wasallam. Naam. Annabiijo ɗon misali ndaara yeeso muɗum. Naam. E ngeelooba muɗum fa'i. No ya sey. Ɓe ngi Annabiijo hakkilo mum walaa dow maɓɓe. Sarki. Ɗon waɗi ka daaruki jama'aare, woɓɓe bo ɗon les ngeelooba. Naam. Annabiijo, amin bolwanta. Jippane ndaa wuro am wuttudu ɗo. Naam. Har warti ɗum ɗuuɗi. Non. Har ɓe koocata ɓiɓɓe maɓɓe e sukaaɓe maɓɓe e maccuɓe maɓɓe. Naam. Turanina min, turanena min ngeelooba nga kam nga nasta nder ɓaade amin. Sarki. Mo ɗon dow maaga ɗum. Naam. Nasta. Allahu akbar. Annabiijo ɗum tubbano ngeelooba. Sallallahu alaihi wasallam. Mo wi da'uha fa innaha ma'mura. Naam ya sey. To on ngerƴenga, to on fooɗenga, Naam. to on turenga, Non. accenga kanga ma nga umranga, Naam. e nga yarta Muhammadur Rasulullah. Sallallahu alaihi wasallam. Allahu akbar. Wala e nga hofata, sey e Allah umri nga. Non ya sey. Kadi ndaranam sukaaɓe taɓɓiiɓe Annabiijo ɓeɗo. Sallallahu alaihi wasallam. Usaid ibn Hudayr. Naam. Ɗon nder maɓɓe. Non ya sey. Naam. Sa'ad ibn Mu'az ɗon nder maɓɓe. Non ya sey hakku. Sa'ad ibn Ubada ɗon nder maɓɓe. Non ya sey. Sa'id ibn al-Khudayr ɗon nder maɓɓe. Naam. Ƴam, ƴam, ƴam. Abu Darda ɗon nder maɓɓe. Sarki. Abu Tayhan ɗon nder maɓɓe. Non ya sey. Anas ibn Malik ɗon nder maɓɓe. Naam ya sey. Jabir ibn Abdullah ɗon nder maɓɓe. Non ya sey. Aba Hanzala ɗon nder maɓɓe. Alasiri. Naam. Ɗuuɗɓe, mi yima ngakkaayi wuro 500. Allahu akbar. Amma kam ta ndaranam yidde nde ɓe ngiɗi gartuɗo kesum o. Sallallahu alaihi wasallam. Naam. Ndaranam moye fuu e niyya mum no watta jamminana annabonkaaku maako. Sallallahu alaihi wasallam. Na ñaamana mo amaana annabonkaaku maako. La, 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 la. Jamminana annabonkaaku maako. Sallallahu alaihi wasallam. Ɓe fuu maɓɓe taɓɓiiɓe ɓeɗo. Non ya sey. Nder maɓɓe Sa'ad ibn Mu'az. Naam ya sey. Mo nuɗɗini Annabiijo Allah daga Nulaaɗo Allah ton Makka. Sallallahu alaihi wasallam. Nden mo warti, Annabiijo Allah warti, mo ɗon nder taɓɓotooɓe Annabiijo Allah. Naam. Hanko wiyete misali haakimiijo leñol Awsu en. Sarki. Ko ngol watta fuu sey e shawara maako. Non ya sey. Mo wadda ngol ɓe koomna, Naam. mo hoora ngol. Allahu akbar. Woɓɓe to ngiɗi halfinaaki, mo waddooɓe ɓe kalfino. Naam. Mo yetta ɓe. Naam. Sey Allah waddi konu Khandaq. Sarki. Sa'ad ibn Ubada. Naam. Sa'ad ibn Mu'az. Sarki. Sa'ad ibn Mu'az. Naam. Allah waɗi e konu ɗum. Naam. Ɗon misali wato ajalu maako watta. Allahu akbar. Mo ɗon waali nder shemaaru. Naam. Mo nawnaama e kosngal maako. Naam. Mo haɓɓi e kosngal maako, mo waawata mo ummo mo daro. Sarki. Naam. Jemma waɗi. Annabiijo men sallallahu alaihi wasallama. Naam. Dimbi seɗɗa fuu sey ƴama no Sa'ad ibn Mu'az waɗani. Naam ya sey. Sey ɓe mbiya Nulaaɗo Allah mo ɗon waali ni. Sarki. Giɗo to yamɗa, ta ƴam ɓernde giɗo no wontiri. Non ya sey hakku. Caka jemma. Naam. Sey Jibrila jippi. Sarki. Jibrila wi, "Ya Rasulallah." Sallallahu alaihi wasallam. Mo wi, "Na'am, Jibril." Na'am. Mo soytani on e Madina? Tan jeyi. Ɗum moye soytani on e Madina? Na'am, ya shehi. Mo wi, "Mi anda, ya Jibril." Allahu akbar. Amma Sa'd ibn Mu'az nawnake no. Na'am. Nawnande kam nde nawnimo. Tan jeyi. Na'am. Ko ngiɗa, Jibril? Na'am. Mo wi, "Suka famaro ngimi ruhu mako." Tan jeyi. Na'am. Salorake asama'uji jeweɗiɗi. Na'am. Kala mala'ikajo fu sey to yeƴitanake ruhu o ndarimo. Tan jeyi. Allahu akbar. Wala dammugal asama'u ngal omtaka. Na'am. Ngam ma urengol ruhu mako. Allahu akbar. Tan jeyi. Ngam ma yeynaki ruhu mako. Na'am, ya shehi. Na'am. Ngam ma daraja ruhu mako. Na'am, ya shehi. Ndarina ko ɗum hanko? Tan jeyi. Annabijo Allah ummi dari honduko dammugal. Sallallahu alaihi wasallam. Wonna goɗɗo ɗo, mo wi, "Wodi, ya Rasulallah." Ndara nene am Sa'd ibn Mu'az. Na'am. Ɓe njehi ɓe ndaare mo ɗon shemaru mako mo tawi Allah hoddiranimo. Tan jeyi. Allahu akbar. Sa'd ibn Mu'az. Na'am, ya shehi. E Usaid ibn Hudayr. Na'am. E Mus'ab ibn Umair. Na'am, ya shehi. Ɓe ɗon nder ko fooɗi hakkilo Madina fu. Na'am, ya shehi. E dow annabonkako annabijo men Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Allahu akbar. Goto sobtake. Tan jeyi. Wali weeti. Na'am. Ɗum ɗon waɗa sutura mako. Tan jeyi. Ɗum lotimo. Na'am. Ɗum fewnimo. Non. Ɗum tarimo nder kasa mako. Tan jeyi. Annabijo Allah. Sallallahu alaihi wasallam. Sey sahabu en ngimo emo tijjo, emo ndara leddi. Tan jeyi. Kadi bo mo tijjo, kadi bo mo ndara leddi. Na'am. Kadi bo mo ƴefta mo tijjo, kadi bo mo ndara leddi. Non, ya shehi. Ɗum waddi gaware Sa'd ibn Mu'az. Na'am. Annabijo Allah habbiri dow mako juuli mo. Tan jeyi. Wayyo yelam. Na'am. Nden lulaɗo Allah, Sallallahu alaihi wasallam. nden lulaɗo Allah. Na'am. Ƴeftay gaware mako mo ɗon nder juuɗe mako, ɗon nder juuɗe ƴeftoɗe gawaje mako. Allahu akbar. Tan jeyi. Sey ɓe ngi ɗum hoore kooli mako ɗo jogi. Na'am. Misali wato makara mako. Tan jeyi. Na'am. Ɓe ngi lulaɗo Allah. Sallallahu alaihi wasallam. E ɗum dillida e Sa'd ibn Mu'az. Na'am. Yawki genale Baqiya mo uweteɗo. Na'am. Ɓe ngi lulaɗo Allah e dillida e yaɓa dow kooli, hoore kooli kosɗe mako. Tan jeyi. Ko waɗi mo we'itata kosɗe mako ni mo yaɓa ba kullum? Na'am. Ni mo yaɓata dow hoore kooli mako ni mo dillirta. Na'am. Ɓe mbi, "Ya Rasulallah." Sallallahu alaihi wasallam. Hoore kooli ma jungo ma ɗo, Non. memirɗa makara ngal. Tan jeyi. Nden bo e a dilla e a yaɓira kooli kosngal maɗa. Non, ya shehi. O wi, "On ngi ayna malaika en jippake malaika en 70,000." Allahu akbar. Makara ngal nga fu maga ɗum malaika en nyamnyamiga jogiga. Tan jeyi. Allahu akbar. Yeeso men malaikajo 30,000, ɓawo men malaikajo 40,000. Na'am, ya shehi. Ɓe fu ɓe ɗofta Sa'd ibn Mu'az yawki gene, yawki yenande mako. Na'am, na'am. Ngam ɗume? Ngam mo laaɓotiri e annabijo Muhammadu. Sallallahu alaihi wasallam. Tan jeyi. Ngam mo laaɓi, mo hooshi laaɓol ɓernde annabijo Muhammadu. Sallallahu. Yiɗi ya siɗi. Non, ya shehi. Hakkilo sotti ɓandu hooti dow annabonkako, timminira ɗum annabonkako. Sallallahu alaihi wasallam. Wa fi zalika Na'am. falyatanafasil mutanafisun. Allahu akbar. Ɓeɗo wiyete joddiɗɗaɓe. Non. Ɓeɗo wiyete amini en lulaɗo Allah. Sallallahu alaihi wasallam. Ɓeɗo wiyete wakili en lulaɗo Allah. Na'am, ya shehi. Sallallahu alaihi wasallam. Ɓeɗo wiyete Na'am. ummatore arandere halfininde annabijo Muhammadu. Sallallahu alaihi wasallam. Nder gurdam maɓɓe, Na'am. e nder geɗe maɓɓe, Non. koseten geɗal meɗen e gurdam meɗen. Allahu akbar. To goto nder maɓɓe Na'am. waldino e gañadi goɗɗo, Na'am. heɓata ko heɓi les lulaɗo Allah. Tabbas. En ɗon nder lewru suuma en. Na'am, ya shehi. Lewru ndu ndu fuu, Non. ndu moƴƴi wala sharru nder maaru. Na'am, ya shehi. Lewru ndu ndu fuu, Na'am. ndu barka wala sharru nder maaru. Na'am, ya shehi. Lewru ndu ndu fuu, Na'am. ndu ibada wala geddol nder maaru. Na'am, ya shehi. Lewru ndu ndu fuu, Non. ɗum hinno e Allah wala tekkere Allah nder maaru. Allahu akbar. Hatta sheyɗanu hon, Na'am. Allah wi malaika en nanga kon, haɓɓa kon, yofata ko kon sey nyande julde. Tan jeyi. Ngam majum, Na'am. to on ngartire ko'e mon sheyɗanuji, Na'am. ɓiɓɓe Adama en. Non. Ɓawo Jawmirawo haɓɓani on sheyɗanu hon kon ɗon ngam to kon torra gurdam mon nder lewru suuma en. Na'am, ya shehi. Ɗum lewru Non. bano Sa'ad ibn Sa'idi. Na'am. Ya, misali Sa'ad ibn Sahal Sa'idi. Na'am. Mo wi hadisi ol Bukhari, Tan jeyi. annabijo men Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, Na'am. mo wi, Lewru suumaye, suumiiɗo, Allah omtanay ɗum dammugal gonngal, wala nastiroowo ngal ɗum ngal aljanna sey suumiiɓe. No innde dammugal ngal? Babu Rayyan. La yadkhuluhu illa as-sa'imun. Wala nastirooɓe ngal sey boɗɗitinɓe ɓoocidiiɓe e suumaaki nder lewru ndu ɗo. Annabiijo Muhammadu sallallahu alaihi wasallama mo wi to ɓe timmini nastuki, mo wi sey ngal maɓɓe. Ɗum ngal maɓɓe. Wala dammugal waɗi dammugal ngal yaajuki e wooɗuki e moƴƴe e nder aljanna. Ɗum dammugal mooɗon. Ngal ton reena on. On suumanake Allah, on ɗon suumano Allah bo, on suumanto Allah. Ɗum dammugal ngal Allah windi inɗe mon e dammugal ngal. Ngaɗane Allah, ngaɗane ngal. Allah laamiiɗo waɗ en nder jaɓanaaɓe. Allah waɗ en nder jaɓanaaɓe. Allah waɗ en nder jaɓanaaɓe. Allah waɗ en nder jaɓanaaɓe. Yo Jawmiraawo men dumna hinno e salatu e dow annabiijo men Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Allah laamiiɗo barkiɗina jawmu ɓaade nde. Allah laamiiɗo ɓeddan jawmu ɓaade nde ɗo hinnoye. Allah ɓeddan jawmu ɓaade nde hinnoye. Allah ɓeddan mo jeyningol nder walande maako. Allah waɗa ko waɗete e ɗo fuu, yalla tawe ɗum sowande barjaari maako. Allah laamiiɗo barkiɗina bo tokkal maako e nasaba maako e zurriya maako. Barka annabiijo Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Allah waɗ en nder jaɓanaaɓe. Allah waɗ en nder jaɓanaaɓe. Allah waɗ en nder jaɓanaaɓe. Allah reenan en gelle men. Allah reenan en leddi men. Allah feecinan en ɓaale men. Allah faabo en, faabodo en e imaanu men. Barka alhurma annabiijo men Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Fukaraaɓe anndal, Allah faamtin on diina mon. Allah waɗ moya fuu ɗum wakiili annabiijo Muhammadu e yakande mooɗon barka annabiijo Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Allah darwan en no wooɗi. Allah riiwan en sharruuji fuu. Allah barkiɗina saarooji en men. Maayɓe bo Allah ɓeddan ɓe hinno e mum. Barka alhurma Nulaaɗo Allah. Allah laamiiɗo rimɗin en daga hiite lahira. Allah sowan en mbarjaariiji men nder lewru suumaye. Allah hollu en timmoode suumaye jam. En jaɓanaaɓe, en jaabaaɓe. Barka alhurma Nulaaɗo Allah. Maayɓe men Allah seynu ɓe. Maayɓe men Allah yaafo ɓe. Maayɓe men Allah hinnu ɓe. Ñawɓe men Allah ñawtu ɓe. Barka annabiijo Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin.